Acci hakke. Acci hakke. Acci hakke. Acci. Reedu ɗo bonni ɗo. Ko a reedi ɗo. He, he, he. Feƴƴi ga. Feƴƴi, feƴƴi, dari, dari. Dari, dari, dari. Na bibi an ɗo ma. Ha, acci mi walla ma ɗum. Mi wi'i. E yo jaa tawde baa ɓiɗɗo makko. Min, eyo, ko awru wujjude la ñaameteeji ɗi. Anndi ko honno ko Allah nanngu ma hannde. En seerata ɗo hannde si Allahu akbar jaɓi. A haalna ɗum ko laaɓi. Ah, min hakkunde. Awa, a haalay ka haalata. Ko hakkunde mi wi'i, a haalay ka haalata, accu, accu, accu. Naa fii ka sagata, accu. Min naa ka sagata taw koy. Min foti billahi min bonnaade. Mi ar hiwragol mo, mi ndaara so tawi o nawna. Accinam. Ma o nawniraaka. O janngo ɓuri école on fof. Awa, accane lan min. O janngo ɓuri école on fof. En fotti jooni. A jaɓata ka jaɓata kono. Jaaboto. O janngo ɓuri école on fof. Oo. O faam ɓuri école on fof. Ko yalti kongo e natta. Ko kanko darni école on. Ko kanko darni école on. Nato. Min ko kanko darni école on. Oy. Hakkille mi lanndoma. Ittu ko yimɓe addi haa ɗo. Ko koɓɗi joyi feƴƴira seerta ɗo. E ɗuuɗi. A majji cuuɗi fof sino ɗo. A anndaa e fii am o. Wattata gol. E yo kono won bonde lan innde nden. Billahi watta. E yo tawa e bonnugol lan. E yo tawa, e yo tawa bonnugol lan innde nden. Tanti. E yo tawa bonnugol lan innde nden. A maayi? Iyo! Jooni malaaɗo adde sagata ɓe ko nder suudu an. Babela yoni, Babela. Babela, malaaɗo adde, malaaɗo adde jiyata ɓe ko suudu an. Babela. Ah, c'est bon. Non, c'est bon, c'est bon. Ouais, c'est bon. Ɓe foti de. A waawi dañde numéro ma o? Mi alaa téléphone de. Ɓetti ko yawe koy. Ka kunno ɗin no yoni. Non, ɗum ɗo, ɗo c'est bon. Ah, mi yehi, merci, hein. Alaa téléphone? Alaa téléphone. Tenna numéro ma on tun. Alaa numéro ma on ka. E har ka mbaɗa ndiyam maɗa fof. E. Oh. Ma ko jom alaa haqqille ne. E jonna numéro makko mi jeeyi mi sore ndiyam ɗan fof majjan. Go kanko merci. Non. Nene Guli, hey. Koy kon. Ɗa rewa feƴƴa wa si a anndaa lan. Honto anndirɗen ɗen? Ko min nigi. Mi anndi ko an kulli jinni. Ko min Ceerno Alim. Mo honto? Na ɓen ko tan ni? Eh, goonga ma, mi aynitiima no naalaa ɗon. Hannde jooni gite Muusa lan manta o sofonde. Gonno wal? Jam tun. Awa, ɓen ngonne fof ne jam? Alhamdulillah. Awa. Kama noon fewruno ari. Honno? Kama toon mi fokkitiima. Kori ko jam? Ko jam tun. Oh, Allah waɗi jam. Ɓay Allah waɗi ko ta hikki ka yeeso. E mo accuno paykoy. Fanno yewten fii paykoy koy seeɗa. Aw. Ɓay ɗo sadaka wo alaa. Ko ma fewjoniren fii paykoy koy. Wallahi. Haray mi humpitike e karaaji woɓɓe. Paykoy koy a wonii sombo ɓe yaltii ka école. Jooni noon, ko ma ɓeyden mi falto ko sombo honɗum waɗi haa si ɓe yaltinɗaa ɓe ka école. Allahu akbar. Accii mi lanndo ma. Ko nduluuru hondu, ko nduluuru hondu tawi Aduna makko o fof mettiti mo. Yehi wowlan ma ɗon. Ko fenoowo hondu, ko silikotorooru hombo wowluno e ma ɗum ɗon? Nene Guli. Haala nan. Nene Guli. Wowlu mi nana. Alaa woni ko yoɓanaaɓe kaa ko honɗum waɗi? Accii mi lanndo ma. Gila koto ma maa ko ngabbe jelu maaro ɓe ñaaman ma de. Min. Hii. Ko peere peere jelu ɓe lannan ma. A sonni ɓe wudere. Ka a sonni ɓe doleke. Ko an woni mi wowlane wona goɗɗo goo. Non nan heɗi an gayna. A faami? A waccu mi haal ma wonde wootere. Mi yaltini ɓe école. Mi yaltina ɓe école. Ɗum noon wonaa e laawol ma woni. To wattu haa ñande mayɗa, lanitagol lan ɗum ɗon. A nani ko mi haalan ma ko? Tan ƴeeya fina foofa. Ya wuuri. To watten lantagol lan ɗum ɗon. Ko hombo haalan ma ɗum taw? Ko hombo haalan ma ɗum taw? Haalanam. Nani Guli. Nani Guli. Na feƴe kuli on goni. Wona feƴe kuli on goni. Mi inni ko hombo haalan ma ɗum? Min ko Sonko ngoni mi. Min Sonko ngoni mi suusata. Eyo. Hiɗa an. Jaa ko indi an nen jooɗorɗon ko hoɗo ɗo. Eyo jaa ko indi an nen wonɗo lollinde ko hoɗo ɗo. O to jooɗora inde. Awa min inde an nden. Jooɗora. Min inde an nden. Mi toŋaami hirsu. Inde an nden. Mi toŋaami hirsu. Ya anndi noon ko on boni Neene Kuli. A faallan ɗaɓɓutugol. Neene Kuli. E yo jaga ya gil naafiki yaaga manga innu ko min yalti. Neene Kuli. To wattani haalan ko lamɗi. A nani ko mi faako. Neene Kuli. To wattani. Neene Kuli. A nani ko mi haali ko. Fayɓe ma accu. A nani ko mi haali ko. Ko mi bappa fayɓe ma accu. Neene Kuli. Bappa fayɓe hombo? Ko mi bappa fayɓe ma accu ɗa. Ko moodi ma ɗa suusi seergo ɓe. Neene Guli. Accu. Accu. Accu, Neene Guli. Ko mi wonɗa piyo. Ko mi wonɗa piyo. Ko mi wonɗa piyo. Neene Guli, accu. Ko mi bappa fayɓe ma. Si a yaltini jiwoy koy ka école. Ɗo waylan haalande si ko joddi mi walla yoɓ. Moodi ma haa o maayde. Min ko mbuuɗi an oɗo man. Hay suudu ko wonɗa ɗon. Min ko min darni ɗo na moodi ma jira. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Woy, woy, woy. Neene Guli, ko mi wonɗa piyo. Ko mi wonɗa piyde. Ko mi wonɗa piyde. Ɓiɓɓe ma heɓi barke. Yo, ko anje suuɗani ndi. Min ko min darni ɗon. Na Allah salli. Ajo, a princesse, he waɗani. Gonga ba, bonani mo happala nay. Na yangami. Na yang. Na yangami. Ay, urfo. Ang urfo. Habal. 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 Ay, Honto? Ayatan. Ayatan. Moriatu. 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 Na. E yo take ya suuɗi ɗo. Ari. Mi suuɗaaki. Ari mi nela ma. Ari. Ari mi nela ma. Min yaari mi nela ma. En dogay. En dogay. Awa. Ani. Min ya am. Ay, min ya am. Min ya am. En dogay. En dogay. Oye.